page 582 583 ka tafsir al-Qur'an de sura 78 suratul nabai makiyatun. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun konnungi hunde be woni landondirde anin nabail azim ko fiinde khabarure mawnunde ko wiete dargal alladhi nde hunde hum kambe fi e mayre mukhtalifuna be lutondiri moƴƴa kala be accu sayala munara be anda tuma be mayi be surra thumma kala reftu be accu sayala munara be anda tuma de be yimmiti. Alam najalil arda me wada lendi mihadan fontandi wal jibala me wadi pelleden awtadan fempade wa khalaqnakum min tagin azwajan me wadi onnoneji wa ja'alna me wadi nawmakum doygol mongol subatan fawtorgol wa ja'alna al-layla me wadi jemman libasan bornateri wa ja'alna an-nahara me wadi nyallangal ma'ashan wuringal dabbirgal ngure wa banayna me mahifaakum sengo domo saban jeedi shidadan hippondirdi wa ja'alna me wadi sirajan pitilol wahajan jalbungol wa anzalna me jippini minal mu'sirati morde ka dule kewde ma andiyan sajjajan juraydan linukhrija bihi ndo foko fi me yaltinir sabu ndiyan dan habban gabbe wana batan e pudi wa jannatin e ngesele alfafan sukkude he inna yawmal fasli anden nyalande sertigo kana de latike mi gatan ko de wagintinande hende tuma yawma yunfaku ko nyande wutto ya fi suri kandel araduru fatatuna on arande nyande afwajan hara kon koneli wa futihati sama asman uddite fakanat ulato abwa bandambude dambude wa suyiratil jibalu pellede ruine fakanat de lato saraban wano merere. Inna jahannama anduno yite jahannama kanat ngelatike mirswadan konge habborge littagina wonande bewbe be ma'aban konge ruttorge labithina ko be nyibo be fiya nder ton ahqaban dumunnaji la yaduguna be medata fiya nder ton bardan bubol wala sharaban wana njaran illa hamiman shona fatudan wa ghassagan e jiri jazaan ko dum don ko joddi wifaqan hawrondirde golle mabbe den Allah to nyaabe. Innam no kambe kanu be latike la yarjuna be tijjaki on hisaban hasbore ko duwadi wakadabu be fenni be ayatina ajamin ne kidaban hattirde fennugol wa kullu shay'in kono kala hunde aswaynahum min tawninde men wattinde kitaban ko duwoni ka deftere neddo on katal kuro makko o wene fadugo mede falan nazidakum men beydanta on kadi do illa adaban shona lette silanni wawla non me. Allahu akbar. Inna lil muttaqina nodan hulobe Allah be mafazan malal hadaiga zardenji wa anaban hinabo wa kawaiba eta jiube atraban gorebe wa kasan e nyeddude dihagan hebbinade bere la yasmauna benana fiha nder ton lawwan bewre wala kidaban wana fenande wo ala nder ton rimeru ala to jazaan dum ko joddi mi rabbika e mordika yumma ataan dum ko dokke hisaban hasbade rabbi samawati kankon jeedo kam molidin wal ardi leydini wa ma bainahuma kankon hakkunde majji arrahman ko kanko Allah la yamlikuna be maramin imorde ka makko don den nyande khitaban kongol jettugol kongol mi do landi do hala dum ala yawma yaqum ruh nyande sayna jibril daruyi wal malaikatu malaika men soffan harabe saffeji akhi la yatakallamuna on wawlatande nyande la yatakallamuna be wawlatande nyande illa man adina lahu rahman sona amalla yanan yowulu wa qala wi'a dum kadi sawaban kongol hawrondir go e sawaba bi mana o jabo bere ko landa kon o hatta dum dalika al yawmul haqq ko den nyalande gonga faman sha kala yido ittakhadha yujugito ila rabbi faade ka joma ko ma abarut torgal inna min anzarnakum min wajuri on adabal taqriban battide yawma yanzurul mar'u nyande neddo on yi o itama qaddamat konko ardiniri yada hujude makko de waya gulul kafiru kefero ya laitani e jallo an kuntu hanno milato turaban bumbulaydi don ko bawo yi mummunteji din wi'ama kunu turaban diwoni bumbulaydi. Suratul nazi'ati makkiyatu. Bismillahir rahmanir rahim. Wan nazi'ati dare kadi wondoje den jento don de Allah dali wondiri be do malaika be wippita be wonki kefero garkan e wipputugol wan nashtati wondiri be poda be wonki gomdindo doyi nastan en podugol wasabihati wondiri be do malaika be fubbotobe subbu hinotobe sabuhan e subbu hinagol
ma ɗum fubbotoɓe jippina wahayon e fubbagol koye firuɗa wono selli fassabiqati ondiri ɓeɗo malaikaɓe adodiroɓe gollugol ko Allah yamiri ɓe sabugane adodirgol falmudabbirati ondiri ɓeɗo malaikaɓe toppitiɗi e fiyakuji makko ɗin amran e yamirore makko yawma tarjufu rajifa ñande wuttandu aranuru ndun wutta yo maaye tatoba o ha jokkitaydu kisan arradifatu ɗimmuru ndun yo immite qulubun ɓerde go yawmadin nden ñande wajifatun haray ko hulde absaru ha gite majje on khashiyatun haray no puttini yaquluna haray ɓe a innana mene lamarduduna komin imbimin tenteɓe fil hafirate taggu hisu ida kunna ayosimin latiki usaman iyena hiratan kiɗɗe kalu ɓe wiyatilka ɗum idan on tuma karratun ko ruttande khasiratun perdiyankore fa innama hiya ande ɗum zajiratun ko wuttandu wahidatun wuturu fa ida ma tawayyo kamɓe bisairati